bandiraɗo alhamdulillah on ko jaborta ko rabbi alamin ka waɗaɗo barki ko yarɗa o a foolay ka gaynowo neɗɗo gaynowo ayiye mo tun hara mo woni sérieux en famille ɓayna ɓiɗɗo an thank you for much I peace you I peace net ay kunwen kuwend na ɓen ɓiɓɓe an ka ɓiɗɗo waɗaɗo barki kono noon kala waɗuɗo hoore mum kadi yolburu nagge koko yolburu nagge joga ɗon ko ɗon o jogete a faami wata waɗu hoore ma talkuru dekkete fes nani ka waɗaɗo barki dari juuno labiraka Facebook ko ɗum ɗo ko fotino wome inda gasse bulondi alpha bulondi anani alimiɗo waya jaade on o wajade la min ka téléphone kono wajade la fo en nande a waɗi kodol a waɗi totol a waɗi gourmet a waɗi bob malle a waɗi écouteur a waɗi ketti ita wiwde juɓɓe Facebook no labba kola noon ɓuuri labede ndara gonga fuɓɓen ko ammi nanata ɓe wiyata yalla na yalla fay mo hamgalol ma tagay bugantani yalla boyɓe te ngar rew engrais rewande nde wonduɗa nden hay ɓe ko auto pompier ronko fima par ce que ɓe ari wosayge ɗani andi noon auto pompier ari wosay tunnangolange ñawore simi wowli ko suppu dokumi defartama ñama dona ngon noddime ngo wajade me o yila jokude téléphone koto ta jabo babe téléphone o yini téléphone no wajade la koto jabo amin acci koto amin ya rabbi adduma babe jabo amin ane anon ka nafiki jo amin angene ma woni hubbude jalle le inshallah amin no ngandi dum an koto babe noti dum waje go ma dabba wi si tay woni en ne ko wi ko wi amin amin ya rabbi amin konti am ko benni ko nyire jalle bone ko ko fagita na andi na fagita amin amin ya allah amin ya rabbi amin ko jiway e allah amin kundo jumi dabbite ko mi ko ko no ngandi amin ya allah amin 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 jode babe jode amin babe imme babe imme de fange babe no mo yurmudalan to parce que mi yonno babe to moji no batu mo yurmaylan wadi jumbe ngala ko kare sa pube hunde daki sele o baydo ande ko ne boma no yurma wako yo fatu bo si boma yurmi o fata e bobi belet ba wallahi o nyami geni ngi haari nabi mo bobi ni o yaali ken hay bobi ko jorala en gawda do barki nedu awa ekran bifte ke sangons dum ko fimada duwa barki dum ko fima o waddo hoore mum do koru jomba ko ngamina jiwo ko ammi o kono be wattira ma sacrifice awa babe yaw nani jabu yaram kalle wala yawur selbu dum no fo yara biboron ko wonde vitamin ko fima nani anno mbay tunga wadi hoore ma bife ton ke nyoldi di foko ton nabete yida e domi inshallah kono mi wi mimmi da wayga goyabe atettiri o paritande kono wallahi hakka maluki wada kodole koto nela yesa mi ya jube Facebook mi wi ay dum amin amin Petit. Kono entida. Ko Amadou min minete. Ete. Wala. Kono dayale. Ko mera nelang ko revision miwri mela hawji ko abinella yeso do. Kono no dira la grand.
Gramba wala ko dira la ko. Ya ko ni mari. Non grand. Tu connais qui je suis? Dani comment bon? Non grand. Mais t'es qui? À genoux. Jijo. Minda wala ndartade. Grand pardon. Min quartier do zem joy ko do wala ndartade. Grand tawara mi anda ko fiyo nun ka grand ka ko mi bonnu ma anda. No. Grand. Fermo. Grand tawara honi ma. Grand. Oui, petit. Allo, oui. Wadi affaire. Ah. Agani affaire ne. Mini affaire wadi John. Awadi affaire. Lan sabino mbuda ni John ko content. Tongo mo ika. Famika. Ah, mina ba di John ka content ranzmon. Okay, lan sabbi John. Gran unanta mapi skumpetu wadi la fu ya gal so fonni kalam to billa wala mi jippinemo suko da itugol wonki dum ko affaire pagayi problème wala nango yargo doido bido mo fe lama de 36 bal Amadou mo fe lama 36 bal jo la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam e jo non dari bido mo fe lama mi biyi ko kali tono Obi da ma do wala ya tafas mi wala tun non dara lan sabo no yoke tolam no parce que fi ondu da way lem nere de welali andi ten si de yarde de a tobbe to taw har hay a lesali bidda ma ko non o way on hiyali na bonnu do na on do jokkoto ko mo bonna ko no wadi wali do kala laptane on fatte ko kanko yaltu do on ko on hawra emo ko kanko yaltu an ayi ali kam biddo ma on haylorana do mem hiyata do haylorana sana e saadu mem hiyata do dum do ngayi ata a fami ko wadi rado ko to ni wa pine sekuru remor ko wal kono ngandi baydi ko to ni ma en pine sekuru remor ko wal kono ngandi de debbo no faala kata e galle o ko jettu ko to ni hurundare o reppo o ara jodo binde mode makko en mo konwenkude kono faldo yewtude kono faldo yewtude safe an kono mi darir ma wo mi hirta ella e ma ida mari ella toro hande ko min ida mari ella andi ko wattane fanke andi babe nge be ko dum wadata mi nyande be noddila wo ko yewtore fi hoye be tobe halatabe ko min tube mari ko be hala nder do kako min toni biddo nder bonnere ko bi wada kono ba woni hakkado ko pudaado nandi ko seeda e mum no on non pudaado o nandi ko seeda e mum ko an woni hakkado watte ko mi hakka avami si dum mi wowli an nene ma on foko hakkado don huda tun don huda avami
familia nene ma on ko hakkaɓe si hakkama ko fimen on faami ko fimen en fof dewal ngol ko iwri ko dew ɓay ko si dewi si ila jama fof nandi ko si dewi si ila kon hakkaɓe hare anda ɗum hari mi andali ɓay so ɓiɗɗo barki ɓe wiyay ɗon hin ko baba awakayama noide ko ɗen bonnimo ɗum ɗo langandi ɗum alpha bulandi mi wi ka hakkaɗo a jaɓi ka hakkaɗo ta ndaro yon ko wali ɗon ka hôpital ko yon arɗo e wordo wardanna gone hoore amen ñande o ñande fanke huuɗa ɗon ko fotti e bandiɓe ɗimo makko ɓe naɓe fellimo gasa o maaye toon joni gasa wetere tawa e joni o maayi mi wi on maayata onon mo hulani on ala ko on no mari duwa e barki on hetta on faami ko nene makko tunkata kono kanko ko waɗaɗo barki ko nene makko kataɗo o kanko huɗama ɗon on andani bobo anda mari sombere la ilaha illallah muhammadu rasulullah kamɓe no barki nenejo no huuɗa sombere bobo ane gafar kuru on hakkude e allah so lenki ko bobo ango mo wawi ŋaɓɓitude ko hunduko makko o ŋaɓɓita ko ɓiɗɗo ko ɓemmu ɓiɗɗo ko ɓemmulle hunduko si sekirama wa tampere andu ɗum ko nafa e barkino aynomo ɓiɗɗo paɗɗo sombere eyyi ko min ala hay komi haala penalty uttunduko ko mi yewtu ko ɓeɓe fiiti hombo feeti onon fiiti o maayi joni ko haara yetti allah haara alhamdulillahi hetti galle ɗen nene allah yo maayi to ɓay ko bandiɓe ɗimo makko ɓen ko fottimo pellet mi waɗen ani noon on ko ɗum on gallam bonnude hunduko ko ɗum ko hunduko mon gomi yata bemmo memuno hunduko mon gon hayori ɓeɗo memulan hunduko ɓe wino an gasina ma bombona mu sesera dege fari mu gasina bum kaya hay fuyala hay rege vampiri ko noon o rabbe babi depuis yonde say ko noon ɓiɗɗo ma o way konon o way still ɓiɗɗo ma babi ngano accude hammi convaincoɓe raɓɓude yetti o garama ya yetti o garama ƴettu jooɗe ɗo taw yawono ndaro yo mi ya feƴƴu ndaro yago ko galle ɗo nala yaade ye ayan en wotiray mbiɗa andi tun noon telajo ñowandoma ɗum ɗo no añoma robo no mari famtu ɓuuri forme ma o ndaari no ɗum ŋaccitori yiye hay min no waɗi seere a moye min ɗum ɗo ko tawi toon ko andi yemɓe ɓe moƴƴi he moƴƴi addi a faami ɗum ɗo simi juuli ga formon yelte silan banti formon no yelte silan uggini formon no yelte jaman fo no reeni komi c'est-à-dire anno mbaya fokkitiɗo foyonde nde no ayna ga ceppe baylo won ɗon taw yon lam ɓaɗaari en joni habbo mi darnima par ce que ko min darnuma hakkay min tumi woola komi faala ko min continue mi yaha par ce que ɗa haala ko a faami haalene acci hakke ɓuuri baylo comme bo artuɗa koyno bappam honko min a wooli fusa woni ko ma ko nami artuɗala min ko inni ko ñiire jala e bone mi inni ko inen bappa mi arti hakkude ma e allah accu hakke ya juuti ɓuuri mi ko ɗum ɗo mbiɗa reconi saabu wonnu hay mo yiire ganda ɗum ɗo na goto hakkude ma e allah ndaɗo a ɓiɗɗo gorko wiɗo ashadu allah ilaha illallah wa ashadu anna muhammada rasulullah ndaɗo ko wattiɗa a ƴetti senwol watti a inna e debbo mbaɗima nigui ko mbaɗi debbo kono acca hakke on gappa ma mi nani wonatino kadi yargol beere o ko allah haɗi kon a yara e beere a fiima e dorogu acci ɗa andi ko ha ko noon ɗa fiimude acca hakke mi anda kon ɗum naaduma e fiimu ko dorogu ma ɗum jara beere dekkugol ka par ce que ko noon dekkugol kala ko harmi sa ñamere ko dekkugol noon kon ɗum naaduma e dekkugol beere a ɓiɗɗo gorko
Gayni boltude Happo. Ya wontira ɗo ton kano mbiyan kola sikani boltude e ton kanoma. min landi o so gayni boltude wawi ɗo wa kimbre Ko ɗum no karayde ko men pemma. Tawide ko men pemma. Ko wonɗa kufunanu ma ɗon. Akay ni fetude. Mawa happo min e babe ma mi yiida si mi yiide babe ma. Wonne babe ma kam ko non babe ma sustama. Min mi susma min ko ma wolande ko fala. Ta wayla ɗum manara ɗon. Miɗo wama wolande ko mi wolandama sa fikiri beppodiren ɗo par ce que mi nawigo kono attention. ko ɗum o gayni boltude komi landi on ko kawgayna Par ce que min nayi gore sa wiɗanga bolti ɗo da a heɓi kuddi taho. kuddi ko faggitata ka pompe mawɓe min yo pompe min yo pompe Min ko sama kala goy mi wonno. ko gimminaɓe ka Mi wi'i mi landi on si ko gimminaɓe accu wata seytanu foole. Mi wi'i ko sama kala mi jokkuno. si seytani folila lan tekki ɓerele simi tawi yo noyno noon an La waylan donki na indara e donka non min nay gasi yalla ala ɗum ɗon. La waylan gasi mi filliti la waylan sikude ɗo ha mi feera ala ɗo na ella. Kon tum min ko sama kala mi wonno. Nani awa e donkano albarka. yo allah huuɗo Albarka. on feeti ko baaɓe an immini on e an ka ko hombo immini on e an Accu tawi ko bakkat won bakkat gonɗa koye mum wonɓe non tara ɓeydar sa ittitano jo wonki ɗum hara mi probléme ko kadi. ko hombo lanatola hombo lanatola mawɓe on feeti Joni yaafo joni min ko sama kala mi wonno modi nani. deppe kale Sama kala mi wonno. deppe Min ko sama kala mi wonno. Mi wiɗa o mi waɗay boy. deppe waale kadi min e waalo Accu wey accuɗo. Accu tawi ko kuddi. kut o filata ɗon awa ime pompo imme pompe ɓay ko naafiɗiɓe siko baaɓe leli on e an o naafiɗiɓe hande yetto min e pompe Accu baba accu. on pompata ɓay waɗay tu pompe nane pompinde sansi min yo pompe moƴƴe nano koyo deppuɗi hanka leydi gol koyo nangu noppi ɗin deppon ɗi hanka leydi kono min yo Joni waɗimi yo. mi waɗay yo on feeti mi waɗay yo a jon tuɗe waɗen yi jokkenan gandu watti on ganda Dara si tawi ka ɓiɗɗo gorko aru. aru tere ka no artu he moɓe mi accani mi accani yo yo mi acca en photo e leydi en photo e Ay ɓe kuddi mbaɗa ɓannda ko na kuddi fa la heɓi. Mire!